Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkusaan yoni to Sincuuji, Sincu Bokar Sada, Gumboyel, Gurel Maayo, ko ɗum wattuuji yoni haa toon to Kundel, Janke Makam, Ayna Madi Bundu, ko ɗum wattuuji yoni haa toon to Baleji, haa to Same, kabaruuji men en coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, men puɗɗoro toon to leydi Cameroun, haalen kay ko fati Africa Nation Champions, ɗen noon pottiti ɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Cameroun, to leydi Sénégal, Ligue 1 sénégalais, ñalngu nayaɓijo pottiti mum e kikiɗan kinde jokkini yuɓɓinede oɗo san kay. Ɗen ɗon pottiti ɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Sénégal, to leydi Gambie, Ligue 1 mbo leydi Gambie, ñalngu ɗiɗaɓijo pottiti mum jokkina kikiɗan kin e kikiɗe hannde kadi ma ɗe jokku yuɓɓine toon to leydi Gambie, to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu jeeɗaɓijo pottiti mum no jokki kay yuɓɓine toon to leydi Mauritanie, to dowlaji Europe ma yaha toon to leydi Italie, Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 19ɓijo toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 18ɓijo toon to La Liga Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 20ɓijo. Yiyaten heen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Angleterre, ma en haal ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre. Caggal kay nde ñalngu 11ɓijo potital mum dirtinano e dumunaaji yawtuɗi koye kikiɗan kingal yuɓɓina toon to leydi Angleterre. Heɗoɗen haalen kay ko fati e Coupe de FA mbo leydi Angleterre, on faami kay ko Coupe de France mbo leydi Angleterre. Ɗen ɗon potiti kay e kikiɗe hankin ɗe jokkina yuɓɓinede toon to leydi France, Ligue 1 français, ñalngu 21ɓijo. Yiyaten heen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Portugal, Sporting mbo Lisbonne, ɓe ƴetti kay couverture maɓɓe adii taw ko hitaande 2021. Ɗum noon ko caggal tan e kikiɗe hankin nde on ɗon final yuɓɓina toon to leydi Portugal, toon to leydi Portugal. Heɗoɗen ma en haal ko fati Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 15ɓijo pottite mum udditi kikiɗe hannde toon to leydi Portugal. Musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni jooni njaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko dewo hoore biro 24 siilo hitaande 2021. Kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardindi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to leydi Cameroun. Haalen kay ko fati Africa Nation Champions, ɗen ɗon potite kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓine toon to leydi Cameroun. Hakkunde kay leydi Zambie kañum tigi jaɓino leydi Guinée Conakry, ngal ɗon potal e kikiɗe hankin ko 1 e 1. Ɗum tigi woni kongal gayniri potital ɗimmal ngal noon e kikiɗe hankin toon to leydi Cameroun. Ko hakkunde kay Namibie kañum tigi jaɓɓino kay leydi Tanzanie, ngal ɗon potal noon ko Tanzanie kañum tigi fawi e dow Namibie baliyel gootel wondude ndiga toon to leydi Cameroun. Heɗoɗen e kikiɗe hannde kay ma ɗen ɗon potite jokku kay saanga wattuuji 20 ɗi fawana e hojom wonande kay e ruuji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom. Ɗen ɗon poti ɗiɗi kala koye sa'a Allah gooto ɗe yahata toon to leydi Cameroun, hakkunde kay Burkina Faso kañum tigi huccondirta kay e leydi Cameroun, taw noon ko jaɓɓiiɓe ngel ɗon kawgel toon to leydi Cameroun. Toon to leydi Cameroun noon ko on ɗon wattu tan ɗen ɗon poti jokkata kay hakkunde kay leydi ɓen ɗon wiyeteeɓe Zimbabwe kañum tigi jaɓɓoto leydi Mali. So nimima toon to leydi Cameroun haa laaɓi, ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Sénégal. Haalen kay ko fati Ligue 1 sénégalais, taw ko ñalngu nayaɓijo pottite mum jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi Sénégal, hakkunde kay Casa Sport kañum tigi jaɓɓino kay Stade Mbour. Ngal ɗon potal noon ko Casa Sport kañum tigi fawi e dow Stade Mbour balluuji 3 wondude ndiga. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Stade Mbour noon e kikiɗe hankin ngal ɗon potal ɓe waawi kay heɓde heen kartal boɗewal no gasa kay, taw ko ɗum tigi saabi haa kay ɓe fiya 3 wondude ndiga e kikiɗe hankin toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon heɗoɗen e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkini ñalngu nayaɓijo Ligue 1 sénégalais, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Jambar kañum tigi jaɓɓino Dakar Sacré-Cœur. Ngal ɗon potal noon kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Jambar kañum tigi fawi e dow Dakar Sacré-Cœur balluuji 2 wondude e baliyel gootel. Jaraaf kañum tigi jaɓɓino Douane, ko Douane noon fiiɓe kay balluuji 4 wondude e baliyel gootel haa e dingiral maɓɓe e kikiɗe hankin noon ɗen ɗon poti jokkin toon to leydi Sénégal. Hakkunde kay Mbour Petite Côte kañum tigi jaɓɓino Teungueth FC, ngal ɗon potal noon kay ko Teungueth FC kañum tigi fawi kay e dow Mbour Petite Côte baliyel gootel wondude ndiga. Ñaari Tali kañum tigi jaɓɓino AS Ndiambour, ngal ɗon potal noon kay ko AS Ndiambour kañum tigi fawi e dow Ñaari Tali baliyel gootel wondude ndiga e kikiɗe hankin noon udduno ɗen ɗon poti toon to leydi Sénégal. Ko hakkunde kay AS Pikine kañum tigi jaɓɓino Génération Foot, ngal ɗon potal noon ko AS Pikine kañum tigi fawi kay e dow Génération Foot balluuji 3 wondude baliyel gootel toon to leydi Sénégal noon heɗoɗen. Potital kay uddowal ñalngu nayaɓijo oɗo sanka hingal doga toon to leydi Sénégal, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Excellence mo Thiès kañum tigi jaɓɓi kay US mbo Gorée. Ngal ɗon potal noon e oɗo sanka hingal yaare hojomaaji 80 taw koye daawal ɗimmal, kono noon ko 1 e 1 ɗum tigi woni kongal yarata e oɗo sanka toon to leydi Sénégal. So nimima toon to leydi Sénégal en mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Gambie, Ligue 1 mbo leydi Gambie e kikiɗe hankin ñalngu ɗiɗaɓi jokkino yuɓɓine toon to leydi Gambie, hakkunde kay Army Force kañum tigi jaɓɓino House Club Football. Ngal ɗon potal noon e kikiɗe hankin noon ko Army Force kañum tigi fooli kay House Club Football balluuji 4 wondude balluuji 2. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Elite United kañum tigi huccondirno kay e Birkama. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga. Gamtel kañum tigi jaɓɓino kay Royal mbo Banjulu. Ngal ɗon potal e kikiɗe hankin noon ko Royal mbo Banjulu kañum tigi hawi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Birkama, walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteeɓe Royal Banjulu kañum tigi fawi e dow ɓen ɗon wiyeteeɓe Gamtel baliyel gootel wondude e ndiga toon to leydi Gambie noon heɗoɗen. E kikiɗe hannde kay ma ɗen ɗon potite kay jokku yuɓɓinede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Fortune kañum tigi jaɓɓoto jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Mbo Talidin, ɓen ɗon wiyeteɓe noon wa Banjulu walla kay wiyen Walidan kañum tigi jaɓoto wa Banjulu toon to leydi Gambie. Sen imima toon to leydi Gambie no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal bali taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Mauritanie, Ligue Mauritanie ñalgu jeeɗaɓijo e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓine toon to leydi Mauritanie. Kikiɗe hankin noon hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Mbo Tafarak Zayna kadi caggal kay nde ɓe jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Esnim ɓe fawi e dow Esnim balluji tati wondude ndiga e kikiɗe hankin noon ɗen ɗon poti jokkino kay hakkude Kedia kañum tigi jaɓɓino FC Sahel. Ngal ɗon potal kay ko Kedia kañum tigi fawi e dow FC Sahel balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Mauritanie. Noon e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkino hakkude Nouakchott 15 kañum tigi jaɓɓino kay Ti Zigzag. Ngal ɗon potal noon ko Ti Zigzag kañum tigi fawi e dow Nouakchott 15 balluji ɗiɗi wondude e baliyal gotel toon to leydi Mauritanie. Noon heddoɗen ɗen ɗon potitine kay ma kay ɗe jokku yuɓɓinde walla kay wiyen hiɗe jokki yuɓɓinde toon to leydi Mauritanie. Oɗo sanga to haalten ɗo hay sinno kam en siwa heɓde jencude majje hakkude kay FC Mbo Nouadhibou kañum tigi jaɓi Madina Taraza, Inter Mbo Nouakchott kañum tigi huccodirta e garde national toon to leydi Mauritanie. Oɗo sanga noon ɗen ɗon poti ɗiɗi kala hiɗe dogga kay toon to leydi Mauritanie. En heɓan noon jencude majje ma en arto e majje taw koye kabaruji meɗen faadi sen imima toon to dowlaji Afrique laaɓi. Ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal bali taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to dowlaji Europe yen toon to Serie A mbo leydi Italie. Ñalngu 19 je kikiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkin caggal kay toon to Grand Stade Olympique mbo Roma ko hakkude AS Roma kañum tigi fawno e dow Spezia balluji nayyi wondude ballu tati e kikiɗe hankin noon derby Lombardia jokkino hakkude kay AS Milan kañum tigi jaɓɓino Atalanta Bergamo toon to dingiral Giuseppe Meazza San Siro ko nanngal ɗon potale kikiɗe hankin on ɗon derby kay ko Atalanta Bergamo yaadi e on ɗon derby. Ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fawi kay e dow ɓen ɗon wiyeteɓe AS Milan balluji tati wondude e ndiga toon to leydi Italie. Noon e ngal ɗon potale kikiɗe hankin kay on ɗon wiyeteɓe Mario Mandzukic o heɓi kay wadde potital makko adingal toon to AS Milan. Toon to Serie A mbo leydi Italie heddoɗen e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓinede hakkude Udinese kañum tigi jaɓɓino Inter mbo Milan. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga woni kongal gayniri Fiorentina kañum tigi udno poti ɗe kikiɗe hankin taw noon ɓe jaɓɓino kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Crotone. Kono noon ngal ɗon potal e kikiɗe hankin ko ɓen ɗon wiyeteɓe ɓen ɗon kay wiyeteɓe Fiorentina kañum tigi fawi kay e dow Crotone balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to Serie A mbo leydi Italie. Kikiɗe noon ɗen ɗon poti jokkino toon to Allianz Torino hakkude Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓino Bologna. Ngal ɗon potal ne kay ko Juve kañum tigi fawi e dow Bologna balluji ɗiɗi wondude ndiga. Genova kañum tigi jaɓɓino Cagliari. Ngal ɗon potal ne kay ko Genova kañum tigi fawi e dow Cagliari baliyel gotel wondude ndiga. Elias mbo Verona kañum tigi jaɓɓino Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potal noon e kikiɗe hannde toon to leydi Italie ɓen ɗon wiyeteɓe Elias mbo Verona kañum tigi fawi kay e dow Napoli mbo Kalidou Koulibaly balluji tati wondude baliyel gotel. Oɗo sanga noon ɗen ɗon poti jokki kay toon to Serie A mbo leydi Italie hakkude Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓi Sassuolo toon to Grand Stade Olympique mbo Rome. Kono noon ngal ɗon potal dawal gannal gasi ko gotel e gotel e kikiɗe noon uddaɗen ɗon poti sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to leydi Italie ko ɓen ɗon wiyeteɓe Parma kañum tigi jaɓoto Sampdoria. Ngal ɗon potal noon ko kangal tigi uddata poti ɗe toon to leydi Italie. Sen imima toon to leydi Italie ha laaɓi ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne e kikiɗe hanki ñalngu 18ijo potite mum jokkino yuɓɓinede caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe RB Leipzig folano kay balluji tati wondude balluji ɗiɗi e kikiɗe hanki udnoɗen ɗon poti ko hakkude Hertha mbo Berlin kañum tigi jaɓɓino Werder Bremen. Ngal ɗon potal noon ko Werder Bremen kañum tigi fawi kay e dow Hertha mbo Berlin balluji nayyi wondude e baliyel gotel toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Heɗoɗen ɗen ɗon poti noon e ñalawma hannde ɗe jokkini hakkude kay Schalke 04 kañum tigi jaɓɓino Bayern de Munich. Ngal ɗon potal ne kay ko Bayern de Munich kañum tigi waɗi kay no wowi wadde caggal kay nde ɓe fawi e dow Schalke mbo Salif Sané ha e dingiral mum balluji nayyi wondude e ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. E oɗo sanga noon dawal gandal timmi hakkude kay Hoffenheim kañum tigi jaɓɓi FC mbo Cologne. Kono noon ngal ɗon potal dawal gandal kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Hoffenheim kañum tigi fawi kay e dow FC mbo Cologne balluji ɗiɗi wondude e ndiga. Sen imima toon to leydi Allemagne no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 20ɓijo pottite mum no jokki yuɓɓinede gila e kikiɗe hanki ha e oɗo sanga to yareten ɗo tawiten toon ko Amadou Ba ti hoodere Pular kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon pottite woni e yaaru. Ceerno Amadou Ba, jaam ñallema. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pular, jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ko noon tigi Seydi Diallo jokkino ñalngu 20ɓijo toon to leydi Espagne, Liga Santander, kikiɗe hanki derby Andalus hakkunde Sevilla kamen jaɓɓino Cadiz, kono noon ko Sevilla sakkiti folde ɓe loggi tati wondude e ndiga. Ɗin ɗon tati fof noon loggi ɗi ko Youssouf Esnairi, ta ko international marocain petto toon to kippumo Sevilla. Udduno ñalawma hanki o noon, walla mbiyen jokkino toon to Anoeta hakkunde Real Sociedad kamen jaɓɓino Real Betis Balompié. Potital ngal noon ko ɗekki 2 e 2. Toon to dingiral ngal Alaves ko toon to Victoria ko Deportivo Alaves jaɓɓino Real Madrid. Ko Real Madrid noon sakkiti folde ɓe loggi 4 wondude e 1. Udinno loggi ɗi noon ko Casemiro hojomaji 15 dawal gadanal. Nde wonno 41 dawal gadanal ko Karim Benzema hemno markude loggol ɗimmol. Wanno tataɓol ngol noon ko 45 dawal gadanal. Ɗum fof noon ko toon to dingiral ngal Deportivo Alaves ko Eden Hazard. E tawi noon ko 60 minute ko oɗo biteɗo Joselu mo Deportivo Alaves hemno loggude ngol ɗon loggol. Udduno loggi ɗi noon ko Karim Benzema 70 hojom, wadde kam Karim Benzema heɓi hen loggi ɗiɗi toon to dingiral ngal Alaves. Ceerno Oumar Diallo ha hande noon jokkino ñalawma hano ta ko ñalngu 20 ɓiijo hakkunde Osasuna toon to dingiral ngal El Sadar ko Osasuna jaɓɓino FC Granada ko Osasuna noon fooli ɓe 3 e 1. Ceerno Oumar Diallo o saha mbo kalten noon gayni toon to dingiral ngal Elche. Ko Elche jaɓɓino Football Club Barcelona, kono noon ko Barca jekkiɓe toon to dingiral Elche, ta ko loggi ɗiɗi wondude e ndiga Frenkie de Jong, dawal gadanal hojomaji 39 ko Frenkie de Jong udinno loggi ɗi, nde wonno 89 hojom ko ɗon tigi Ricky Puig uddi loggi ɗi. Ceerno Oumar Diallo ma jokku noon oɗo saha mbo kalten ko ma Celta de Vigo jaɓɓo Eibar toon to dingiral ngal Balayido uddata potite ñalawma hanɗo noon kadi potital ɓurgal fate ko hakkunde Atlético de Madrid kamen jaɓɓoto Valencia toon to Wanda Metropolitano. Potital ngal noon ko sanga waktuji 9 ɗum hawrata ɗum noon toon to Afrique bangge hirnangue ko waktuji 8 ñalawma janngo noon ma uddu potite ɗe ha laaɓa sanga waktuji 9 hakkunde Bilbao kamen jaɓɓoto kippu mo Getafe. Giɗo Pular toon to leydi Espagne ko ɗum wonno ko ɓuri tengto ko musidɗo mon Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pular ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Aɗa yiɗi ñebbe a jaɓata remde sa reynaki wujjode ñebbe tubakoɓe ma ɓe fiye kay cabbi haɗata a nani kay no wonɗa e ottirde a elle kay saret kay rindaɗo ha no ronki yaade toon to leydi Angleterre faden haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 11 ɓiijo ngal ɗon pottal ko gardirtinono ngal koye kikiɗe hanki ngal yuɓɓina hakkude Aston Villa kañum tigi jaɓino kay Newcastle United ngal ɗon pottal noon ko Aston Villa kañum tigi fawi e dow Newcastle United balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Angleterre noon heɗoɗen haalen kay ko fati e on ɗon coupe de taw noon ko coupe FA mbo leydi Angleterre on faami kay ko coupe des faces e kikiɗe hanki ɗen ɗon poti noon udunoɗe kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Cheltenham kañum tigi jaɓino Manchester City ngal ɗon pottal noon ko City kañum tigi folno kay Cheltenham ha e dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗan noon ɗen ɗon poti jokki kay toon to leydi Angleterre taw noon ko coupe de FA mbo leydi Angleterre ɗen ɗon poti de kikiɗan noon ɗe jokki yuɓɓinede walla kay wiyene oɗo sanka hiɗe jokki kay yuɓɓine toon to leydi Angleterre caggal kay ɓen ɗon wiyeteɓe Chelsea kañum tigi jaɓino Luton kono noon ngal ɗon potital ne kay ko Chelsea kañum tigi foli kay Luton balluji tati wondude baliyel gotel Brentford kañum tigi jaɓino Leicester City ngal ɗon potital noon ko Leicester City kañum tigi foli kay Brentford hay dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel Fulham koko fola hay dingiral mum taw foliɓe kay ko Baraley balluji tati wondude e ndiga e oɗo sanga noon ɗen ɗon poti no jokki kay toon to dingira Old Trafford ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Manchester United kañum tigi jaɓɓi kay Rebel Pool mbo Sadio Mané ngal ɗon pottal noon dawal gadnal gasi ko noon ko 1 e 1 e kikiɗe tan noon uddaɗen ɗon poti toon to leydi Angleterre sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom ko hakkude Everton kañum tigi jaɓɓuta kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sheffield Wednesday toon to leydi Angleterre. Sen mima toon to leydi Angleterre en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faɗen ko toon to leydi France Ligue mbo leydi France ñalngu 21 ɓiijo ɗen ɗon poti hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi France yatten hen ko Amadou Ba di hoodere Pular. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to leydi France jokkino ñalngu 21 ɓiijo toon to leydi France kikiɗe hanki woni Ligue 1 mo leydi France. Lens kamen jaɓɓino Nice ko Nice foliɓe loggel gotel wondude e ndiga Monaco kam tigi jaɓɓino Olympique de Marseille ko Monaco foliɓe loggi tati wondude e gotel. Siftinde noon oɗo biteɗo Krépin Diatta gila ñande 22 wonno ko mawnde 22 lewru silo gonɗen imminoma toon to kippu mo Club Brugge ari toon to Monaco. Wadde kam wonti tigi fettiyanke mo FC ASC Monaco toon to leydi France. Contrat mum noon ko lebbi walla mbiyen ko duuɓi 4 ɗo ha hitande 2025. Wadde kam heɓi potital mum gadangal toon to kippu mo Monaco caggal kam hojommaji e dawal ɗimmal hojommaji 60 pawɗi ko ɗon tigi nanno kono noon heɓi kadi kartal neteyal gadingal toon to Monaco. Ceerno Oumar Diallo jokkino noon ha joni ñalawma hano hakkunde Bordeaux kamen jaɓɓino Angers ko Ko Bordeaux jekkiɓe 2-1. Dijon hakkude mumen e Strasbourg ko 1-1. Metz fooli Nantes loggi 2 wondude e ndiga. Potital hakkude Nice e Lorient ngal ɗon kam laataki caggal ko dirtinangal. Stade Reims o saha mbo kalten kamen tigi jaɓɓi Stade de Brest. Ceerno Oumar Diallo, oɗo saha mbo kalten hakkunde kippu stade, oɗo kippu biteɗo Stade Reims, Stade Reims kam tigi jaɓɓi Lille, kono noon ko Lille fooli ɓe 1 e ndiga o saha. Potital ngal woni ko e dawal ɗimmal. Oɗo kippu biteɗo Saint-Étienne kamen guddata ñalawma hano saanga waktuji 9, kamen tigi jaɓɓoto Olympique de Lyon toon to dingiral ngal Saint-Étienne. Giɗo Pular gasi a laaɓi ko tongunoɗen ko musidɗo mon Amadou Ba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba ɗi hoodere Pular. Krépin Diatta toon to FC Monaco o signike ko contrat makko, walla kay wiyen toon to AS Monaco o signike ko contrat makko taw ko mbo duuɓi 5, caggal kay ko hitande 2021 ha hitande 2025, wadde kay ko duuɓi 5 toon to leydi France. Ko ɗum tigi woni kay ko jogori wadde toon. Sen imima toon to leydi France ha laaɓi no mbirɗen, en gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi Portugal, Sporting bo Lisbonne, ɓe yetti kay kuɓeeri maɓɓe adidi hitande 2021, taw noon ko Coupe de la Liga mbo leydi Portugal. Ɗum noon ko kikiɗanki wonno caggal kay nde on ɗon final yuɓɓina toon to leydi Portugal hakkude Sporting bo Lisbonne kañum tigi jaɓino Sporting bo Braga. Ngal ɗon potal noon ko Sporting bo Lisbonne kañum tigi fawi e dow Sporting bo Braga baliyel gotel wondude ndigal. Ngal ɗon potal noon ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting bo Lisbonne, hay sinno kay ɓe yaadi e ngel ɗon kawgel ha tan kay ɓe yaadi kadi e kartal boɗol, caggal kay ko 10 tigi ɓe sakkiti fettudude e ngal ɗon potital toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon heddoɗen haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 16 ɗen ɗon poti kay, walla ñalngu 15 jeeya fo ɗon koye kikiɗe hannde ɗen ɗon poti ɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkude Martimo kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Parcos de Ferra. Ngal ɗon potal noon ko Parcos de Ferra kañum tigi fawi e dow Martimo balluji tati wondude ndiga. Oɗo sanga to halten ɗo ko Moro Reims kañum tigi jaɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Portimonense. Ngal ɗon potal noon ngal yaare hojomaji 35, taw koye dawal gannal, kono boni e maɓɓe kala heeɓi kay ko wiyete baliyel gotel kikiɗan noon. Ɗen ɗon poti maji jokku kay toon to leydi Portugal sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 15 hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Famalicão kañum tigi jaɓɓoto Victoria Guimarães toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon heddoɗen ɗen ɗon poti maɗe jokku kay e ñalawma janngo, taw noon koye ñalngu 15 toon to Liga mbo leydi Portugal. Ɗen ɗon poti maɗe jokku kay ñalawma janngo sanga wattuji 15 fawdi hojomaji 30 hakkude Belenenses kañum tigi jaɓɓoto Sociedad toon nder Lens, so yi ha wattuji 17 fawi hojomaji 30 wonande e Rouge Europe. Ma kay Rio Ave jaɓɓo Sociedad Santa Clara, on ɗon wattu so yawti noon sanga wattuji 18 ɗi fawana e hojom ko Benfica mbo Lisbonne kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe National e kikiɗe janngo uddata potiɗe sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 15 wonande e Rouge Europe. Ko hakkude kay Farense kañum tigi jaɓɓoto kay FC Porto mbo Moussa Marega. Ngal ɗon potal noon e kikiɗe janngo ko kangal tigi uddata ɗen ɗon potiti jogorɗo yuɓɓinede toon to leydi Angleterre, walla kay wiyen toon to leydi Portugal. Yaafo ɗon e kikiɗe janngo. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum ɗo tigi woni ko men heeɓi kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular. Ɗum en renna noon e kikiɗe hannde o toon to leydi Espagne ha toon to leydi France. En hettike Amadou Badi hoodere Pular to yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettutima laati jam.